Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh min jetti mon fe ni jaglona ya umra betun tawolon jeba computer dem gal pular ngardindi ko ni sifuri hore julendi ha jono woni ko jillu makoto funange hono leydi e Mauritania o do saha gam ko faati jukudal makko e ko Mauritania be wonbe tonbe hono seppo wadi do taw ko seppo ko faate hulum khaytir de wonno kanko de ko jennu nodo burnaado windere dum sabi yoga yimbe jalti do e nokshot Fed dental lady Europe wadi do heblo ko faati to bange jaindian kobe holli dum ko faate to bange gonka rewbe e sifaaje mum taw ko sifaaje certudi konon min jetti mo no feni jagulana ya umra betun no min binoni e gardini di sen garti to bangi facciro ina wayna horeji lindi Muhammad wal Abdul Aziz ha joni woni ko jillu makko to bangi hono funnage leddi di ngam kadi yewde ton e odo saha yewde ko faati won gere kewre ngam ko faati jukundal makko hono bibbe leddi di taw ko wonbe tonbe e sifaji taw ko sifaji kewdi taw kadi ko ciirtudi fannuji ngam kadi yewde ko faati to bangi gon kamabe ha yewti to bangi ngojaji mabbe e odo saha ko dum don woni faandare makko to bangi hono ngudon jillu hono ina wayna e odo saha ha joni to jillu makko to ina wayna o yehi ton to bangi hopitaluji ngam yewde odo saha gonko to bangi hopitaluji di ngam e sifaji mum taw ko sifaji kewdi taw ko certu to bangi fannuji ngam o yilli ma ton to bangi hopitaluji ha yotti to bangi yewde ben be cellani be ngam kadi hirjindi dumen e kala sahaji tin ton e ben taw ko wombe ton be safrobe be ha yotti hono nyawbe fof o wawi dumen yillade no hantiti taw kadi o doftiri wala kadi o yaadi e jawrgal leydi men kalfinangal to bangi cellal e wondude kadi e ben taw ko duisannobe mo to bangi hono didon hopitaluji ngam kadi sembinde dumen e odo saha wi debbe debbe mbawata toppitade hono ben nyawbe taw ko lelibi ton to bangi hono cuudi cafrorde di hono to bangi ha joni to bangi jillu makko ina wali jagorgal leydi men kalfinangal to bangi mahanteje kanyum ne waywi wadde ton ko faati to bangi halande ngam wiide odo saha to beykla hawasto ina wani be mbawi wadde ton to bangi ko faati mahjon to bangi kubeje taw kadi kubeje de ma won hono ujunnaaje tati hubere taw kadi hubere de don wona ko to bangi logement di e wiide hono jagorgal ngal o wi ina wani odo saha e be cembina ko faati to bangi hono be don taw ko wonbe ton be o wi kadi dum do fofo ari koy jillu horeji lendi nde wonno wi jillu ngu ina heewi nafore kadi hono de don kubeje mahante dum ko ben wombe ton tington e golotobe to bangi lamu taw kadi ko ton jodi to bangi hodo ngodon wuro nde wonno o wi dum don ina wayne odo saha lamu ngu ko foddum kadi lamu ngu ko wadat dum o wi nde wonno hayre mum adande a fama taw kadi hayre de don ina wawi noddu to bangi millionaji kewdi taw kadi ko fa to bangi hono de don golle hono ko faati to bangi seppo wadi do hanki taw ko on betel wulum khaytir taw ko jennodo hono burnaado windere mo jami kisal daiman woni mum dum sabi yoga e nokshot nabe mbay wadde seppoji mabbe taw ko to kursi premto ngam hollide odo saha kanko de hono odo baddo hono de do gede kamtorde o foti ko rewnede taw ko lawol poccingol ngam kadi jewete ko wadi ko hade ko goddo wawde wattu dum de wonno leydi men ko leydi julbe dum don ina foti riwtere do e der lindi ha labi cer e wiide ko ben taw ko seppunoɓe ɓe e wiide hono oɗo o waɗi ko golle kamtore walla kadi gueɗe kersenide sanne nde wonno enen ken julɓe ɗum ɗon noon neɗɗo fotani jogade goɗon miijo e wiide mabɓe hono ko faati to bangi heblo taw hebloteno ɗum ko jeyndiyankoɓe taw wanno ɗum ko fedde union européen walla mbiyen dental hono leyɗele europe yoga e journaliste uji walla ni mbiyen jeyndiyankoɓe mbawino tawtorede ko faati to bangi hono ɗeɗon golle taw kadi ɓe kebloteno hen koko faati to bangi gonka rewɓe no handirta ni kettuɗen Ami Saydou Ba atelier min gonɗo koye atelier mo ganduɗa min goni koye wadde ko fewti e caɗele rewɓe ko wiyete violence basé sur le genre koye on ɗon programme min gonɗo hen atelier o noon no waɗi fayida saabu min puɗɗimo yewtude hen eko fewti oɗo saaha caɗele rewɓe holko ɓuuri tengtude oɗo saaha kodi caɗele rewɓe nde tawno haalama hen ko heewi rewɓe e worɓe ene wayno pondaka ko ɗum ɗo hande woni darde rewɓe ɓe gaam haaɓede mbawa addude fodde mumen saabu hande debbo e gorko foof poti e to banggueji ɗi kala so tawi en guitti hen to banggue diine
num do non hande rewbe ne jogi fodde gollaade ne jogi fodde miijoji ne jogi fodde jeede kala ko ganduda ko jettapeje jettade gam kono nawre leedi yeso rewbe potane hedde hen ciagal rewbe be kadi yo be gandu kambe e darwobe burane be ko jangde tan e pellital dum non biyan tan odo atelier non wadi fayde sabu min jangi hen ko heewi e ko fewti en wayne e ngurdam rewbe e dar Afrique bangi hirnange kono kadi ha tintu non e der leedi Mauritanie dum non eden bada erango dendangal rewbe Mauritanie to may woni kala yobe gandu wonde hande en jottime aduna windere ne ganduda hankadi ko jangde namdi e pellital haydara yimbe burondirane rewbe e worbe ko Allah waddi dum en yo ballondir gam yellitare leedi Mauritanie do ko faaji to bangé seppo taw ko ben jangilowo to bangé écolaaji di kambe le be bawi wadde seppo ko subaka hande o to jamal jaagurgal leedi men kal finangal to bangé jangde tokosere nde ngam hollide be o do saha to bangé ko faati won gede battede kambe de be pamandum kadi be jabata dum ketten goto e halnobe ton darnde amen do minen professeur uji surtout CPS ko yidde halande modon fenande yahore e der jangde surtout éducation ne wonde hande professeur uji so tawi joba kan feewi koy laamu ngu yidi dum e wasde feewnu dum yanti hen wiida be dutto e ko be kaldino en 2012 dum don kadi ko fenande yanti hen hande kadi so tawi won hen suspendama kebata kalisaji mu hen hay so tawi ko justification hay so tawi ko nyawnobe so ngari ne justifier kebata kalis mu hen dum don pewani yanti hen kadi so tawi joomu en beydo echelon ngaji di hay dar beydon taku dum en dum don fof non ko den darnde woni CPS ko dari e dum woni darnde amen hande yidde halande yimbe be holko wadi min darade holko wadi min salade amin chali fenande amin chali ko kalisaji amen usse min galan haydar mais kadi holto beydu kay basal kadi beyde kono ko faati to bangé rewbe taw ko to bangé dawrugol kambe ne be mbawi do wadde jonde taw jonde nde be kalata hen ko ko faati to bangé darande debbo e der dawrugol nde wonno yoga e mabbe ko humpotibi to bangé dawrugol do e der leydi be mbawi addude hen to bangé miijoji mabbe to bangé jiyande mabbe tinton hono on gardidi to bangé hono nde don fedde taw ko to bangé rewbe taw ko rewbe darnibi to bangé dawrugol be mbawi wiide e odo saha hakkeji rewbe kewdi ina poti yoltere tin non taw yolta dum ko to bangé fallu to bangé dawrugol e wiidi hono yoga e be rewbe taw tronobe ko faato bangé hono denon golle be mbawi yewtude ni gede kewde sanne to bangé dawrugol ha yottini ko wona taw bangé dawrugol ha yotti to bangé darnde debbo e der rendo dum non fof be mbawi dum non halde de wonno be mbi hono debbo ina foti darade dadade gam yewde hisnude ko faato bangé leydi mum te non to bangé ngotago konon min jettimo no feli jago don ayaw murabe ton min gartan mo gardindi kumpital horejo lindi o woni koy jilluto bangi funnange hono leydi Mauritanie o do saha ngam jokkindir ton e gindi an kobe Mauritanie nabe wullum khaytir ina wayna sepp mum wadi do taw kadi ko on nyingnodo hono burna do windere be mbi ko yo nyaawre din l'islam lelne e dow makko hono fedde dental leydi Europe wawi wadde do hono heblo jeyndiyan kobe ko faati ngurdam debbo wala gonka debbo konon min jettimo no feni jago don ayaw murabe tun taw odon jeebo kumpitale demgal pular min dokki mon fodore jango jamma so woni waktuji nogas pawi hojo ma chapan tati taw ko do ayaw murabe tun jam ton jam gay jam da hakurido yo Allah wadame jam.